أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أظهر من سر حقائق الذاتية الكمالية النفوس العوالم والأعلام، وإخراج من نون الجمع الذاتي أنواع الحروف والكلمات والكلام. أنزله من مقام الجمع والتنزيل قرآنا عربيا من غير ذي عوج، وجعله معجزة باقية على وجه كل زمان، صادئة البراهين. والصلاة والسلام على من هو فاتح باب الحضرة في العلم والعين واليقين، سيدنا محمد الذي كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه المتخلقين بخلق القرآن، ومن تبعهم بإحسان إلى آخر الزمان. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي الأباس أحمد التجاني. caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde rasulillah, ko wiide dendagal bandiraɓe men hettiyankoɓe yewtere men sira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calmini fofof en, rewɓe hen e worɓe e dendagal dente men gowɗe hettade yewtere men sira annabi o sallallahu alayhi wa sallam kala ñalawma altine. kono awalan en mbiyat eɗen ñaago bandiraɓe yaafuye kadi no fewi fodde bayral ngal. ala kullin, hande oɗo ñalawma altine mo ganduɗa ene hawri e 21 lewru février hitande ujunnaje 2022, woni 2022. Allah rokki en fartange arde jokkude yewtere men nde mbaɗonnoɗen e nden deftere wiyetende radio Zam'an fi mawlidi sayyidi bani adnan, lollirde nuniya nde ceerno men Cheikh Seydi El Hadji Malick waɗani ene oɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillah, hande woni yewtere meɗen jeeneɗire. ɗum waɗi tardement ono yarini saabu gantuji ɗi, alay saago min ñaago yaafuya no fewi. alhamdulillahi rabbil alamin. no mbiɗen ni en garti jokkude ɗo jarannoɗen e oɗo giɗo men nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, tawa dusatno en hen ko ceerno men Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. en garino ñanden ha ɗo wiyatno lisanul qadri qad nada jiharan bi hehtu sat halimatuna be dunin. famminino en kerinde Allah totti oɗo yumma Khadija, en mana en jafoɗon yumma Halimatu Shadiya muyninde nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. humpani kala julɗo ene andi barke fof ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. wona kay wiyede ni barke no somi e nelaɗo Allah, ala ko nelaɗo woni zati barke e hoore muɗum. kala ko barkini heɓri barke ko sabu nelaɗo Allah. wadde hande Cheikh Seydi El Hadji Malick ene jangguina ene ndeɗo windande jeeneɗire, ndeɗon moƴƴere ɓe annabaɓe Allah keɓno taw keɓri moƴƴere nde ko barke oɗo giɗo men nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. hande eɗen ƴetta ɗo wiyata bihi tabal ilahu ala abina, bihi zunnuni za yala batna nuni, wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulmat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. eɗen gandi Allah haalinino en ɗum to qur'ana. wadde omo jangguina en ɓeɗo ɓe ganduɗa ko hono makko en annabaɓe nam to banggue annabagal ɗo. kono noon hay goto wona hono makko to banggue garade kanko oɗo nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. mawo haalani en oɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holko baba adama heɓruno sabu barke makko, kono holko annabi nuhu mana annabi Yunus heɓruno sabu barke makko. kono kadi mawo haalani en holi ko annabi Isa heɓri barke makko, hatta annabi Ibrahim bamum annabaɓe holko heɓri barke nelaɗo Allah. kono mawo jokku e haalande en hay Yaqub bamum nabiyallahi Yusuf holko heɓruno sabu barke oɗo nelaɗo Allah. kono mawo haalani en hay nabiyallahi Luuɗu holko heɓruno sabu barke rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mawo jokku noon e haalande en ha joni on mo ganduɗa ko annabi Suleyman e nabiyallahi Musa, ɓeɗo foof hatta annabi Nuhu, goto e maɓɓe kala holko heɓruno barke nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. nam e arwande he en mbino ƴetteten koɗo wiyata bihi tabal ilahu ala abina, bihi zunnun za yala batna nuni.
ay bihi tabal ilahu ala abina biya tabal ilahu ay allah kay jaɓini tububuya ala abina e on bammen holi on adama alayhi salatu wassalam tabal ilahu ay waffaqahu littawba allah jaɓini tububuya baba adama kono noon on tububuye mo allah jaɓani jinnaɗo men adama alayhi salatu wassalam dey bihi ko sabu barke oɗo nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum ɗo fof eɗen gandi ko gueɗel hen foof ko qissaji juɗɗi goni nder so tawi en ndewi hen ma yewtere nde juut ha wasa welde won hen hettotoɓe wadde en mbawa wiide hen qissa foof eɗen ndewa hen eɗen ñaago bandiraɓe yaafuya nde wonno gasa taw ɗum ma wasa welde hettotoɓe saabu juutgol ngol kono kala hen annabi mo haalani en ɗo heɓri barke saabu nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi wonko wonto te kadi ko dalilaji laaɓɗi ceernajo o ƴoganta en e nder qur'ana eɗen gandi baba adama alayhi salatu wassalam kanko woni mo allah wino ya adam uskunanta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragdan haysu situma wala taqraba hadihi shajara so wona lekki gutiki allah subhanahu wa taala hertinannomo wimo leɗɗe aljanna foof nani kala hen ko welma ñaam an e yumma hawwa ko wona hen kiiɗo lekki de dentuɗe ɗum kono noon ɓe memuyino lekki ki ɓe keeɓi gofol hakkude mabɓe e allah ngol ɗon gofol noon nde ɓe tuubi nde ɓe jaafira gofol ngol ko saabu nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko yiɗi jangguinde en ɗo ay tabal ilahu ala abina allah kay jaɓini tububuya e on bammen adama alayhi salatu wassalam bihi saabu barke annabi men sallllahu alayhi wa sallam kono ha joni o wi bihi zunnuni zayala batna nuni zunnun on mo ganduɗa ko joom lingu o mo lingu motno ode zayala ay o seeri mana faraka o yalti batna nuni e nder reedu lingu ngu ganduɗa ko ngun motnomo bihi saabu barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗone eɗen gandi allah wi e nder qur'an wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa nada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin nde o wini kanko nabiyallahi mana yunus allah wi fastajabna lahu wa najjaynahu min alghammi wa kadhalika nunji almuminin ɗum waɗi mbimi gueɗel hen foof ko qissa mo ganduɗa ene wawi ɓurde jewte sappo hoɗo nabiyallahi mana yunus nde o lurdi e yimɓe makko o ñaagui yo allah jippin e yimɓe makko lebte mana o yeehi haw fodanaɗen lebte ene jogori arde ɗo yaltata ɗo ɓen tuubi caggal makko lebte ɗe kayti arde o jogui hen mette kanko oɗo nabiyallahi yunus ɗum ɗo wonno caɗele ɗe o dañno kanko nabiyallahi yunus mbiɗen allah simtini en ɗum e qur'ana kono nde o yeehi nde allah ene hollamo wonko waɗi ko welani ɗum e nder ngon maayo no gandirɗen qisso ardi to nder qur'ana lingu moɗimo toon e nder reedu lingu he o woni toon omo subhina allah e nder ngun lingu ɗo moɗa ɗo kanko oɗon nabiyallahi yunus ƴewen noon nde o woni toon holko wiyatno allah wi o wiyatno toon ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin oɗo tasbih o jogitino e nder reedu lingu he ha allah dandirimo barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ay allah wi fastajabna lahu wa najjaynahu min algham min jaabinimo ko noddonno amen ko ɗo noon ƴewen ɗo nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ene andina en allah ala fof to woda kala to gonɗa allah ene ɗon nelaɗo allah wino la tufaddiluni ala akhi yusuf ibnu matta faqad najaytullah bil antiyati fawqa al ars wa qad najallahu bil antiyati fi batni al hud rasulillahi sallallahu alaihi wasallam won kongol o haali yidde andinde en yen paam allah ala fof to wodani kala hen ɗo gonɗa e nokkuji he ko ɗon cikkatani ɓurɗa ɓadade allah sa andi allah kay o wi woto ɓurne kam e dow musidɗam o annabi yunus woto ɓurne kam e dow yunus ibnu matta saabu min nelaɗo allah nde jaami ha to al arsi mbeɗe salmodira e allah mbeɗe gundodira e makko toon mi mantiri toon allah wiide mo anta no kucciɗɗo e makko mbeɗa hucciti e makko mbeɗa wiyamo mbeɗa haaldira e makko bil antiyati maana wiide anta aɗa andi so tawi a joforima hunde anta ko hunde nde kucciɗɗa e muɗum to dow al arsi ko noon noddirmi allah
la uhsi sana'an anta kama asnayta ala nafsika woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wiyatno Allah nde o yehi ha toon to al arsh nde o jebbili hankadi o andi haqiqatan mantugol Allah no foti mantirede ni o wawa ɗum kanko ala ɗum maccuɗo Allah wawa ɗum wadde ko noon o wi o haaldanno toon e Allah koye antiya o wi noon oɗo nabiyallahi Yunus kañumne ene e nder reedu lingu e nder guetto leydi ga ene haalda e Allah ene haaldira e Allah bil antiyati wiide la ilaha illa anta omo huccite Allah kanko ne ɗon wonko foti janginde en ko pamaten Allah subhanahu wa ta'ala nokku fof omo ɗon ɗo gonɗa fof aɗa ɓadi Allah sa andi Allah mbimi na kono firtani kay wondene nelaɗo wona kañum ɓuuri annabi Yunus grade ala oto famir noon nelaɗo wonko arno janginde en beele eɗen ɓeydo famde Allah holi Allah holto Allah tawete holno Allah wayi holno Allah sifori ko ɗum waɗi mo wiide wala tufaddiluni ala akhi Yusuf ibn Matta o haaldiri Allah bil antiyati e nder reedu liigu minne kay mi haaldiri Allah bil antiyati fawqa al arsh ay ko ni way joni noon kanko oɗo nabiyallahi Yunus e nder oɗo prison mo Allah nanuno mana Allah ne moftimo e nder reedu liingu moftimo e nder maayo geej te kadi ko toon o wonata niɓɓere jamma yantodira e niɓɓere geeƴi yantodira e niɓɓere reedu liingu ɗiɗo nokkuji fof omo suti hen wonni woɗɓe yaaruɓe liingu adigu modde mo ngu liingu wongu moɗi ɗum liingu wongu moɗi ɗo moɗi ngun kadi ha woni liɗɗi tati kono oɗon qissa ɓurani yarede ɗum waɗi koɓe mbiyata tarbo marbo yarbo ɓe mbiya ɗum ɗo ko inɗe ɗin liɗɗi moɗodirɗi ɗi kono heddiɓe ɓe jaari ala ɗeɗo inɗe tati ko niɓɓere jamma e niɓɓere maayo geej yantude niɓɓere reedu liingu ngu o woni e nder mum kanko nabiyallahi Yunus kono hatta omo jangto toon Allah omo manta toon Allah holko wiyatno toon Allah omo wiyatno toon Allah deweteɗo koye ala illa anta so wona an senade wodanima joomum min de mi jeyama e toñɓe wadde ko an woni jafotoɗo Allah yaforima annabi Yunus barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗumne so tawi en jeehi to suratu safat ma en taw Allah ne haala ɗum toon faltaqamahu lhutu wa huwa mulim Allah kay haalani en wonde lingu ngu moɗimo rutti kadi wi en fa lawla annahu kana min al musabbihin so wonano konko nabiyallahi Yunus ko e subhinɓe o jeeya la labitha fi batnihi ila yawmi yubasun mo ñiɓanno e nder reedu lingu ngu ha yawmi yubasun ɗum ko Allah wini kono alhamdulillah nabiyallahi Yunus dey ay ɗum woni Seydil Hadji Malick wi zunnuni wonde joom lingu o nabiyallahi Yunus zayala batna nunin o seeri mana o yalti e reedu lingu ngu bihi barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eskey nelaɗo Allah o wima kadi bihi bishrun wa ihya'un li Isa bihi qala al ali ya naru kuni ay biya bishrun belwelto bishrun dalaqatul wajh mana ko yeeso wellitingo ɗum ko sifa annabi Isa alayhi salatu wassalam kala nde darɗa yeeso annabi Isa ngo ango weltina oɗon belwelto peeñowo e yeeso nabiyallahi Isa alayhi salatu wassalam wa ihya'un ay e gurtingol ngol mana wattude ruhuji li Isa wonande Isa ɗum fof o hebri ɗum bihi ko saabu barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yeeso wellitingo ngo nde jiiɗa Isa fof daña beele ma beltoɗa saabu yeeso ngo e hoore mum ko belwelto wa ihya'un e ko wurtinanno ko waɗanno ruhuji ko kanko nabiyallahi Isa ngal ɗon dokkal ngal o rokka bihi ko saabu barke nelaɗo Allah saabu ɗum ni eɗen gandi omo wiya anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu da'iran bi iznillah kanko annabi Isa ko ni o rokkira hayso ko sundu ɓakkere o fewni omo wawi wuttude hen ruhu wonta ndiwri bi iznillah ay ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu طيرا بإذن الله فيكون طائرا بإذن الله سأيته على إمران حالك ننتو فدي جدي لهن فوف بيدن كو قصة كون سين ديوي
ma woɗɓe ɗum tampini walla woda ɓe jiɗira heɗorade noon juutaɗa ha ɓurte ɗum waɗi hen gueɗel foof en jofottam kono ala kullin oɗo nabiyallahi isa bel welto mo ganduɗa nana e yeeso makko ngal ɗo dokkal ngal o rokka wuttude ruhuji e hunde nde alano ruhu heɓa gurdam fofof de o heɓri ɗum bihi ko saabu barke annabi men sallllahu taala alayhi wa sallam ayi o wi noon bihi qala al ali ya naru kuni al ali woni allah subhanahu wa taala qala o wiruno ya naru kuni e hema jeyge wontu bardan wa salaman ala ibrahim o wiruno noon jeyge ngen jogornoge sumrede nabiyallahi ibrahim ha allah wi jeyge nge wontu ɓuɓol e kisal won e dow annabi ibrahim oɗo dey ɗum ɗo foof de ibrahim dañiri ɗum bihi ko saabu barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ayi nelaɗo allah eɗen gandi to suratul anbiya allah ni wiya qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim ngol ɗo konngol ngol allah haaldi e jeyge nge yo jeyge nge wontu ɓuɓol gondugol e kisal e dow ibrahim ko saabu barke nelaɗo allah de nabiyallahi ibrahim heɓri ɗum ɗo est ce que nelaɗo allah nam alhamdulillah ha joni omo jokki haalande en annabaɓe dañiruɓe ndeɗon moƴƴere saabu barke annabi men sallllahu alayhi wa sallam gasatani kono noon ɓe o jubbani en o addani en ɗo e nder deftere nde o wi bihi yaqubu murtaddun basiran bihi luɗun yunajja min quruni bihi yaqubu murtaddun basiran mbiya yaqub nabiyallahi yaqub oɗo bamum annabi yusuf alayhi salam walla ni alayhim assalam oɗo nabiyallahi yaqub bamum annabi allah biyeteɗo yusuf o ay murtaddun basiran o wattindima omo yiya mana caɗele guite ɗe o jogino hurgo hurinogo e guite makko ha o natti yiide saabu sunare nde o heɓno nde o serti e nabiyallahi yusuf ɓiyi ko nde majjirimo omo waya ɗum fodde duuɓi ha ɗum rontini e guite he nattude yiite o heeɓi ko wayno katrak wonko huuri guite han kadi o natti yiide saabu bojji ɗi no tampinirimo kanko annabi yaqub o wattindima de o watti yiide o serte ɗam ɗon ma gumdam ha laaɓi cer kono noon bihi ko saabu barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yaqub onne eɗen gandi nde yeehi ha ɓiɓɓe makko ɓe jiito e nabiyallahi yusuf en mbawa ruttade e qisaji heno mbiruɗen guila awalan ha annabi yusuf neldiɓe wutte o wi son jettima oɗo wutte beddoɗe ɗum e yeeso babam inchallah ma o wattu yiide allah ne haalana en ɗum to suratu yusuf wiyata falamma an jaa albasir alqahu ala wajhihi fartadda basiran nde on addi wuttu o weddi e makko ay seydil haaji malik wino en ko murtaddun basiran sa yehi to tawa allah ne wiya alqahu ala wajhihi fartadda basira kono noon kanko nabiyallahi yaqub o rewnuno hen ko wiide qala alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun qala alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun wadde ngol ɗon certugol e gumdam ngol baba yaqub sertuno e gumdam dey ko saabu barke annabi men sallllahu alayhi wa sallam murtaddun ko ismu fa'il irtadda wadde yaqub oɗo de murtaddun o wattindima basiran ko jiyowo bihi kono noon ko saabu barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam eyo bihi luɗun yunajja min quruni ay lut nabiyallahi lut kayne yunajja o daɗiri min qurunin e zamanuji makko ɗi mana e ɓe o rendi zaman ɓe o yontidanoɓe caɗele ɗe no mbano mawnude ha omo jogori yaltinede ha omo jogori warede foof de o dañiri daɗal kanko nabiyallahi luɗo bihi ko barke nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonnoon ko yimɓe zaman makko ɓe gonno fuɗɗuɓe ko wiyete gorjiguen yagal nde ɓe gaddi ɗum kanko ari omo nodda e diine omo nodda e peewal ɓe batti ko wiidemo an noon so tawi a woppani ko noddata e oɗo diine ko kalanta min ɗeɗo kecce ko mbiyata yimin goppu gorjiguen yagal ngal min beltortogal min jogori ko yaltindemo wuuro ngo
قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين. سورة الشعراء haala ka non toon noon ɓe mbiyatnomo andi e luuɗ sa suraki sa woppani ko mbatta ko sa woppani ko noddata e amen ko oɗo diine mo kalantamin min jogori ko yaltinde muɗum ngo façon caɗele fof o hawrino hen e zaman makko kanko luuɗ o tampino hen kono noon Allah dandirimo e ɓeɗon fof ko barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam bihi luuɗun yunajja min qurunin luuɗude najja dandira min qurunin e yontidaɓe makko ɓe masalan qurun ko jam o qarn mana siècle makko o ɓe wurnoɓe kono o fanti hen ko rendidiɓe makko zaman ɓe o yontidano e siècle mo wuuri o kanko nabiyallahi ɓeɗon dey o daɗiri e juuɗe muɗum en bihi ko saabu barke annabi men sallllahu taala alayhi wa sallam o wi noon bihi haza zabihu fida zibhin bihi zuljubbi yunja min shatuni bihi haza zabihu fida zibhin haza mana fandini azabihu jogornoɗo hirsede o ɓe hen mbiya ismail ɓe hen mbiya ishaq en jewtino hen e darsuji men khilasu zahab ko ɓuuri jaggede hen ko annabi ismail mana kono ene heewi luure on wiyaɓe jogorno hirsede ko ishaq ɓe hen mbi ala ko ismail on noon jogornoɗo hirsede o de o dañiri fida a cottigu zibhin dammuwol zabh ko kirseteɗo so tawi noon a masi ɗum less mana wiide zib bi kasre zal ɗum firata ko dammuwol kirsetengol ngol e hoore muɗum Allah haali ko wayi noon e nder Qur'an omo wi wa fadaynahu bi zibhin azim bi zibhin azim oɗon jogornoɗo hirsede oɗon ismail walla mbiyen oɗon ishaqa o heɓiri fida e cottigu walla sottirede zibhin dammuwol ngol de bihi ko saabu barke nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam kono bihi zuljubbi yunja min saduni ha joni zuljubbi joom luggere o joom woyndu o mana beddanoɗo nder woyndu o on e hoore muɗum de yanja o daɗiri min sadunin e luggidgol ngol mana sadun woni profondeur mana ba'idatul qar luggere juggu o mana luggere woynu ndu o weddano e muɗum de o daɗiri e bone nden luggere e luggidgol muɗum fof de bihi ko saabu barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam bihi zuljubbi yunja min saduni zuljubbi joom woyndu o aljub albiru yunja on de dandira min sadunin e luggere nde mana e luggidgol woynu ndu bihi ko saabu barke annabi men sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum ne eɗen gandi Allah de jangtino en to suratu yusuf ɗo wiyata qala qailum minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabati ljub ha to haala ka joofuy joni noon ɓeɗo annabaɓe fof keɓiri ndeɗo moƴƴere dey ko saabu barke nelaɗo men Muhammad sallllahu taala alayhi wa sallam yo Allah yob Cheikh Seydil Hadji Malick moƴƴere ƴew ha joni o wi bihi zulfulki ghidal ma'u anhu bihi Musa yunajja min sahuni woni defte noon ene mbaɗa shujuni kono ko shahuni zulfulki jomlano o holi on jomlana ko nabiyallahi nuhu alayhi salatu wassalam nde Allah muuyi wadde ilam tufan e nder windere nde o yamirino annabi nuhu oɗo yo seh laana annabi nuhu fewni laana jabnoɓe mo ɓe naati e laana he dendagal yeddunoɓe mo ɓe kalkama e ɗam ɗon ndiyam caggal nde o noddi fodde duuɓi ujunere mankuɗi 50 hay goto jaɓanani mo hatta ɓiyi ko mo jibini kanko annabi nuhu biyeteɗo Kan'an jeeya ko e yedduɓe mo kanko nabiyallahi nuhu
caggal nden tampere fof Allah yamirimo yo fewnu laana o fewni laana ka ko on siforte joom laana wadde o wi zulfulki joom laana o de ghidal ma'u anhu ay ndiyam ɗam ɓeeɓi ga makko kanko mana o woni e laana he ha ndiyam ɓeeɓi o dañi leydi ho heddino ko jolani e laana ko fof halkima hay hunde heddaki e dow wertan leydi ndi ala fof ndiyam ɗam halki ha laaɓi ceerno ghida mana naqasa wa qalla wadde oɗon joom laana woni annabi nuhu de ghidal ma'u anhu ndiyam ɗam ɓeeɓi ga makko kono ɗum fof o heɓiri ɗum bihi ko barke nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam est ce que nelaɗo Allah ha joni o wima bihi Musa yunajja min sahuni ay Musa woni nabiyallahi Musa yunajja o dandira min sahuni e añɓe mana e gañamtumaku e añede nde adawa sahun ko wasnu sabour kono sahun ko adawatu mana gañgu fir'auna annomo kanko nabiyallahi Musa no fir'auna añirnomo e yinnode halkudemo fof de Allah dandirimo kanko Musa bihi ko barke annabi o ha joni sallllahu taala alayhi wa sallam bihi Musa yunajja min sahuni mbiɗen noon waɗe defte so tawi a ƴeewi ina bindira chajuni kono noon ko selli ko ko chahuni Musa alayhi salatu wassalam yunajja o dandirama min sahunin e gañamtumagu ngu añagu bihi saabu barke nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam Seydi El Hadji Malick wi bihi zul mulki mullika ma tamanna bihi nilna fa nashkuru kulla dini bihi zul mulki mullika ma tamanna ay zul mulki joom laamu o holi annabi joom laamu on woni nabiyallahi Suleyman mullika on de o lamminama ma tamanna ko woɗano ko mana ko ñaguino Allah ko Allah rokkimo laamade ɗum kono ha joni fof de bihi ko e barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tagui mo jofrade joom laamu o lamminama ko yinno laamade ko nde ko noon ko kanko ñaguino ɗum Allah sayto suratu sad Allah jangguini en ɗum toon qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka anta alwahhabu kanko annabi Suleyman ko ni o wino jomam yaafomi nde won noon annabaɓe gandira ko ruuɗade aduna kanko noon o ari omo ñaago laamu kono ha joni qur'ana hawni qur'ana ene holla en alhaali aduna alhaali laamu tiiɗani to Allah tenkiɗo annabaɓe ɓe ɗum waɗi haynde o ñaagoto laamu kanko nabiyallahi Suleyman o adi ko wiide joomum yaafomi ko maghfira o adi ɗaɓɓude Allah ha gasi rabbi ighfirli nde o fuɗɗi wiide wa habli mulkan hokkam laamu wala yanbaghi li ahadin min ba'di to hay goto heɓata hono laamu am ngu caggalam so ɓeni hay goto ndenno innaka antal wahhab hay goto heɓani hono laamu ngu Souleymanu dañno ngude Allah jaɓinimo ɗum laamade hunde fof kono alhamdulillah hatta kay laamuji ɓurɗi wadde nema e laamu ngu o laamino ngu garat caggal makko kadi ari yiyama kono ɗo qur'an won ko jangguini en ɗo ƴew tan ka ɗo haala omo ari ñagade Allah laamu kono yidde andinde en alhaali aduna ɗum ko aada annabaɓe ɓe ɗurnade ɗum kanko noon o ari ko jogorɗo wonde laamɗo omo jogori laamade omo ari ñagade ɗum Allah kono wonko o jangguini en nder nde o wi joomam o wi ko ighfirli yaafomi de yaafomi ko yaafuyema ɗaɓɓanmi joomam nde o fuɗɗi wiide habli wa habli mulkan rokkam laamu alhamdulillah wadde zul mulki joom laamu o woni annabi Souleymane mullika ma tamanna o laamima ko ɗaɓɓatno kode kono bihi ko barke nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam o laamori kanko nabiyallahi Souleymane Seydi El Hadji Malick wi bihi nilna fa nashkuru kulla dinin ay nilna enen leñol nelaɗo ngol en keɓiri bihi saabu barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kulla dinin kala teddugal din oɗo ko izzu
nilna bihi en keɓiri enen leñol nelaɗo Allah sabu barke nelaɗo Allah kulla izin wala kulla dinin woni kulla izin kala teddungal en keɓiri sabu barke nelaɗo Allah kala teddungal nden noon fa nashkuru manten Allah jetten Allah enen fof mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bihi zul mulki mulika ma tamanna kanko anna ceerno men Cheikh Seydi El Hadji Malick o wi joom laamu o woni nabiyallahi Souleymane Allah yiɗimo laamade ko ɗaɓɓatno ko kono bihi ko e barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o rutti o wi en noon enen leñol nelaɗo ngol de nilna bihi en keɓiri saabu barke makko kanko annabi men sallllahu alayhi wa sallam holi ɗum kulla dinin kala teddungal wadde fa nashkuru manten Allah jetten Allah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en gardi e yewtere men haɗo so tawi wonko ferguita hen kadi min ñaguima yafuya min gowno wirude ni wona e sagoji wona e anniyaji so ɗum waɗi waɗata noon ko famɗude gandal e famɗude faskintagal kono anniyaji ɗi wonno ko moƴƴinde e rewnude in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh